eyyi tigi bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisal woni moɗon e dendagal wonde mono gonir ɗon foof en calmini dendagal gonɗo e dental diine e gande kese e dendagal to jewte ɗe mbawi heɗoyede foof e dente meɗen WhatsApp e chaîne YouTube e chaîne TikTok o e gardugol Thierno Adama Ba yo en calmini ardiɓe toppitiɓe juɓɓudi ɓe e gardugol hoodere pinal Ba Di Haruna Ba en calmini kadi mawɗo men kalaw ko nafato hono Aadaaji Moussa Yero Moussa Dia en calmini Thierno Moulay Bal en calmini Thierno Cheikh Oumar Alpha Ali Mulvullani en calmini kadi Thierno Abdoulaye Sissoko e Diaysat Abdoudi Pullo Cippowo e gonɗo e voyage faade Fouta ummorade Nouadhibou en calmini kadi Dia Isaga Samba en calmini Diallo Lawake Dia Abdoulaye Samba Morel en calmini dendagal wonɓe goomu juɓɓude e wotere goppani e Thierno Mouhamadou Abdoul Aziz Ba e Thierno Cheikh Oumar Ba gando leɗɗe gawowo leɗɗe e leyɗele men hirnangue Afrique e tigui rigui on beltanama no fewi en calmini dente men dente WhatsApp en calmini dental meɗen aynaɓe leñol e gardugol Ba Adama Dowrel wallidiɓe muɗum e Thierno Abdoul Aziz Djim e Diallo Abou Sambojel Alhaji Moussa Yero Moussa Dia en calmini fedde pellital e gardugol Ba Amadou Bara en calmini wittu diine ma tati e wittu diine ma ɗiɗi e ni woni en jejjita ngal ɗo dental baɗangal barke e dental Jama Alwali Bouré Cakalle e coordinateur mabɓe Thierno Oumar Dia en calmini président fedde nde yo en calmini kadi fedde meɗen goomu miijoji e président fedde nde e kadi coordinateur gonɗo toon kadi Diallo Mouhamadou Ibrahima noddirteɗo neɗɗo ko bandum e kono fof calminama beltanama en calmini toon dendagal babaɓe wonɓe toon ɓe Sile Abdoul Ndamari en beltanima dendagal gonɗo e goomu miijoji yo en calmini kadi sedde ɓamtare seyenuji foof so yen wuuro moloto hen gabata tigui rigui garen puɗɗoɗen yewtere meɗen mbiɗen ko aadaji ɗisaɗi e diineji holko woni aadaji ɗisaɗi e diineji eɗen gandi diine guila dawa dawi guila diine fuɗɗi oɗo annabi so fuɗɗi diine ɗe eno wawi taw taw hanno hen ɗo yimɓe woɗɓe salinoɓe ɓe jabtoynelal ngal heewi ko ɓurtinde ha gadda hen kañumen e mbadiji gollal muɗumen gam ko ɗum woni intérêt muɗumen yeru joni annabi Isa alayhi salam nde o nulande e ummi wuuro makko to jibinaɗo Bethléem e Nazareth e woni hande to woni ɗo ke nder Ramala woni ke nder leydi Philistine woni nokku mbo jibinawo kanko annabi Isa hitande fof mbatton célébré e Noël woni feeto ganam mbiyata jibinede Isa ɗum kam waɗani ɗum kanko kono noon yimɓe nana mbaɗa nampude ɗum wawi wasde hunde yimɓe mawnira ɗum hunde yo kanko Isa e oɗo hande nde ɗo o ñalawma jarten hande foti waɗede kono noon ɓe kayiti ɗum wadde wan noon mayde ƴikki e Philistine e ɓe jara ujunnaje nogas e temedde nayyi neɗɗo mayɗo e nder Gaza hedde lebbi ɗiɗi en walla ko manki lebbi ɗiɗi ujunnaje nogas neɗɗo maayi ujunira timma laabi nogas neɗɗo ɓe Palestine naɓe Israël nana continue wara ɗumen e temedde nayyi neɗɗo ko maayi yo kono ni woni hande e ngolɗo église o watta feeto wanno pour solidarité hakkude mabɓe yimɓe warateɓe ɓe yo oɗo annabi sa mbiɗen nde o yeehi nde o nelande ndo are nder leydi Israël fof mo yirlo hen leydi Philistine e fof mo yirlo hen ni woni haw yettoyi Jérusalem woni to suudu Allah woni ɗo to annabaɓe ɓe jogotono suudu men no juulo ɗo eyyi fuɗɗinde ko annabi Daouda alayhi salam Yousuf ari waɗi ɗum développé mahinu mahgol mangol ha mahgol ni yimɓe ne mbiya mataw ɗum ɗo wona neɗɗo mahi ɗum Allah e muɗum hulɓinade hawnade yo kanko ɗo annabi Souleymane nde o mahi ɗum nde ni woni temple Souleymane ha o ñalawma hande ko ɗon yahudiyankoɓe juulata kamɓe juulirde mabɓe e royaume mabɓe ko Souleymane e Daouda mbaɗaniɓe so tawi ko diine mabɓe ko annabi Moussa woni neɗɗo diine mabɓe woni annabi mabɓe nden kanko oɗo Isa nde o ari toon nde e romeji laamino leydi ndi romeji kamen gardino aduna ngo e laamugol ko royaume muɗumen mbaɗi ina laami aduna ngo feccere nde foof kamɓe laami presque ko heddi koko ruggiyankoɓe ko barbare en walla gandanɗa hoorema yimɓe oɓe nanggui ɗum e walla royaume germanique en e arménie naɓe wonto jogui e grec en kañumen ene jogui hen hunde yo ni woni kanko oɗo annabi Isa ɓe calima mo no fewi sanne kamɓe romeji ɗi e yahudiyankoɓe fof caliɓe yahude noon nden inde nde so arde mbiyata tan israéliyankoɓe inde yahude nde fuɗɗi konde diine l'islam gari nde ko nden yahude o fuɗɗi woni diine l'islam Mouhammad o kanƴe fof ko diine l'islam Mouhammad sallam diine e muɗum nde ene gari nde ko nden yahude o fuɗɗi yo diine ɗi fof no ko diineji guila e annabaɓe fof kala garɗo ke diine l'islam ari yo tigui rigui kanko oɗo annabi sa mbiɗen wajiɓe e calima mbo no fewi sanne ni woni kala sahani mbaɗamo accusé e trouble de l'ordre public woni omo nodda e diine
population wa déconnecté ina de branche koye muɗumen faade dendangal diineji Moussa e diine e ko romeji gadduno ko woni laamu muɗumen eyyi ni woni ɓe mbaɗa persécuté kamɓe chrétien ji ɗi ko noon yaari ha ɓe nangi Isa ɓe mbari ɗum wona toon paaɗen wan noon e jubbaten seeɗa tan israiliyankoɓe joomen diine Moussa ɓe kamɓe nangi annabi Isa ɓe peŋi ɗum e ɓe cikki ɓe peŋi ɗum mbiyen o ma qataluhu o ma salabuhu woni Allah jomiraɗo ɓe peŋanimo ɓe mbaranimo eyyi jomiraɗo warimo ngabbitinimo yo donc kala fittan tagano koko mayata alay saago maayo o maayi kanko Isa no yimɓe fof mayiri ni woni nala sa sallam ala royrande ne yeehi nde julnimo e hakkude maayiɓe ɓen ɗon maayiɓe wona hakkude mumen toon ummiti o julna woni annabaɓe ɓe fof yo en jiit polémique o no heewi hannde ne wiya wonde Isa no arta Isa artata won yaaruɓe ma artu won yaaruɓe o artata e minen min jaadi ke yaaruɓe o artata o min jogui en dalil amen anni ɓe arata caggal nelaɗo kadi nde nelaɗo julnata maayiɓe nde kadi julnimo toon kanko Isa surtout ala ko watta hakkude maayiɓe e ahlul kitabe en joguima on temedere hadis no kaala gartugol makko hay goto en jiida e goɗɗo kañumen ni yo kamɓe ɓe mbi ko wonde o arti déjà ɓe mbiya wonde ma artoy o akko yimɓe nemaji aduna en ko nandi hen e ko nandi hen e kala mo jongdinano diine makko kadi en mooli Allah ko jeygue wodani ɗum e julɓe ene e l'islam to ko noon mbi en waɗi hadiseji ha keewi kamɓe ɓe jogui hadiseji artata e ko laaɓi ko tan ko ma yo artata e min jogui min tubni minen yo wona toon paaɗen ko gandanɗa hoore ma diine ɗi saɗo e aada woni kanko annabi Isa oɗo nde o maayi nde ɓe cikki ɓe mbarimo nde sofa o nawa nde ni woni kanko oɗo annabi Isa e romeji ɓurnoɓe mo salade e panda duuɓi goɗɗi capanɗe temedde romeji ne cali oɗo Isa yo mbi tan ko gandanɗa hoorema e jaɓani diine makko jaɓani hande jaɓani janggo kono diine ɗe nana ɓeydo mawnude e ni woni e romeji waɗano persécuté chrétien ji ne mbaɗa ɗumen ɓe ɗin ɗon remeji gandi wonde aduna gonna naata e diine makko ni woni holno mbaɗata mbaɗi adapté façon yiyande muɗumen ɗum woni ƴoƴre ko neɗɗo so tawi ande a yettima on nokku ta wawa hebde sago maɗa ƴeewa wonde ko wonata sago yimɓe foof ndenda hen a daña hen sona ɗum sa wi an ko ma keddoɗa e tan ko ganduɗa ko gonɗa ko mbawɗa ko sa renaka ɗum yaaha woppuma ha laaɓa perda hay ko cogonɗa dañde ko yo nden noon gam romeji mbawa heddade laamuji muɗumen gandi diine chrétianisme ɗe keewi e ni woni kamɓe romeji ɗi ɓe jooɗi kamɓe sénateur uji mabɓe mawɗi ɗi ɓe mbi wonde gaare naaten e diine chrétien ji kadi laamorɗen ɓe diine ɗe ken laaminoɓe kadi naaten hen kadi toujours ken laamɓe gonta hen laamorɗen ɓe diine ɗe enen ko laamu tan jiɗɗen ayi woni premier empereur romain baɗɗo converti naati woni tuubi naati e diine chrétianisme umme diine keferago diine tan ɗe gandanɗa hoore ma ngala ga diine tan taniraɓe muɗumen e woni oɗo empereur Constantine woni premier chrétien naatɗo diine ñano natta e diine nde romeji fof naati e diine kadi ɓe nangi kadi ɓe piyanno mbaɗa persécuté ɓe kadi ɓe laami ɗumen kadi ayi wonde min jaɓani nadde diine moɗon kono noon min gandi on puɗɗima hewde so tawi hara nde gasata min naata e diine he min continue laamu amen ko laamu tan jomum yiloto woni empereur Constantine mawɗo romeji on ɗon woni gandanɗa hoorema arɗo mabɓe souverain mabɓe on ɗon naati kamɓe fof ɓe naati ayi woni ha hande oɗo ñalawma Rome to mbiyeten Rome Italie ɗo woni pape Jean Paul nde ɓeɗo ko ɓeeɗo woni gandanɗa hoorema to wiyete Vatican ko kamɓe cosi ɗum kamɓe romeji ɗi kamɓe gonno hefreɓe ƴiddan ɓe kamɓe kadi naate e diine chrétien kamɓe kadi gandanɗa ko laamori diine ɗe kamɓe gone wadde ko weeliɓe ha o ñalawma hande yo woni soɓe mbino joni ɓe natta e diine chrétien ɗe ɓe kaɓa e chrétien ji ɗi ha ɓen poolaɓe ɓe itteɓe natta wodde ɓen ɗon continue ko mbaɗanno ko ay joni ɓe jaaɓi ɓe naati ɓe joguino guila ɓe jogui sembe eɓe jogui arme mabɓe ɓe naati kadi ɓe continue laamade donc ni woni e diine ɗi saɗo e aada e kala to diine ɗe jaano kadi e ni woni yimɓe adduɓe diine ɓe ɓen ɗon gardatake aadaji muɗumen kadi an jaaɗo toon kadi to janggoyde diine ɗe kadi koɗe mbawi wonde fof gartirtake e aadaji e ɗin ɗon on ɗon diine ewo enen ɗo joni julɓe mo jiiɗa e meɗen fof no jogui comportement to janggi diine ɗo woni so tawi ko an janggoyno gartirtake e ɓornugal toon woliye ko gartida gandal ngal kono ko ɓornugal ngal gartirta jiiya jomum so Allah pilkel muɗum waltina laaci caggal tawa anda origine o to ummi jomum ɓorno won comci ɗi gandanɗa hoore ma wona comci aada meɗen e jomum waɗa ɗum développé e watta ƴewde yimɓe kadi rewɓe makko ɓe mbetena mbaɗa hono ko way noon o yaha ha ɓooyo o watta wiide ɓe wonde julɗo ko ni ɓornorto julɗo ko ni wayata tawa ɓornugal arani deftere jomiraɗe ko ni ɓornorte yo are deftere jomiraɗo ko rewɓe nelaɗo rewɓe wi rewɓe maɗa e rewɓe e banden rewɓe e rewɓe julɓe foof yo pottu gandanɗa hoore ma misoraji muɗumen so wiyama burka ko burka ɗum ko arabe wi noon ko misor yo pottu misoraji muɗumen gandanɗa hoorema cuura e koye muɗumen walla ɓalli muɗumen yo donc ɓornugal ko hunde nde gandanɗa hoorema wona ɗum diine ko ɗum aada ɗisaɗo e diine e jiiya so tawi jomum ari wonta hankantine oɗo neɗɗo ko ɓuuri mawninde ko wona diine ɗe o janggi ɗe ala o ɓuuri mawninde ko aada o ɓuuri mawninde e nder diine ɗe e sa ɓornima on certain ɓornugal mima ɗum wona ɓornugal julɗo
so tawi a waɗani hono joomumen mbaɗi ni mbima wonde ɗum ɗo wona ɓornugal julɗo walla ɗum ɗo wona golle julɗo tawa ɗum ɗon ko disa e diine heɗen gandi ni woni e dendagal caɗele meɗen ko ina ummori e aadaji ɗisaɗe e diine ƴeew kala to wonɓe goni adduɓe diine ɓe yimɓe jogoto comportement muɗum janggoni o Pakistan ɓe garata kono piili muɗumen Pakistan naɓe ina ɓorni cuubaji Pakistan naɓe coñci Pakistan naɓe taw enen to men ga ko ɗinɗon comci ko rewɓe ni ɓornoto ɗumen ewa tubaji baɗino cayaji ni gona tubaji gandanɗa hoorema worɓe ɓornoto enen to ga ko rewɓe ɓornotono ɗin ɗon ewa kamɓe joni worɓe ɓornoto ɗiɗon gadde ga e kono debbo gorko sa haddima wudere mbiyeɗa wonde gorko haddata ko wudere diina yamira en ɗum ɗon tawa noon e origine arabeɓe ɓeɗo ɓe yimɓe ƴetti diine l'islam ɓe kamɓe ko guute ɓe kaddotono ha wa ñalawma hande no woodi kala diine l'islam gandanɗa hono tradition muɗum ko yemen lili waali diine l'islam yemen naɓe e yimɓe mumen ko haddotoɓe gude e hawa ñalawma hande kala jiiɗa gorko yemen najo ko wudere haddoto ko noon makka fof waɗatno ɗum ko joni change ko ɓoyani ko kono sa haddima wudere hande tan mbiyanma ko gorko haddota ko wudere yemen naɓe kaddoto gude muɗumen nanggal ɗumen ɗisa e gandanɗa hoorema nadorɗe muɗumen ɗum wonno aadaji muɗumen hawa ñalawma hande no continue on aada ndaare rebel ucci en ɓeɗo ɓe goni yemen naɓe ɓe kamɓe fof noon ɓe mbayi koɓe haddotoɓe gude e liƴƴi goni toon ɗi fof ko haddotoɓe gude donc ɗum ɗon e diine e aada wona gotum e oɗo noddowma e diine yo nodduma e famde deftere Allah nde andude relation hakkude neɗɗo e jomiraɗo kono hoto nodduma e aada makko hoto nodduma e pinal ngal gandanɗa hoore ma ko pinal ngal addi banggueji goɗɗi omo yoola ngal ga pinal hoto nodduma e waylude ɗemgal maɗa wan noon waylude ɗemgal maɗa e change e pinal maɗa e aada maɗa tawi aada o tawde wona aada bonɗo e ɗum ɗon ko way kono warde leñol ni warde leñol ni ko crime contre la nature woni gandanɗa hoore ma ko jomiraɗo tagui woni leɗɗe e kuuɗi e kulle e yimɓe e ɗemɗe an gara mbiyaɗo waɗa ɗum ɗon ka namdete ɗum janggote ayam qur'ana no woodi yo woni ayam qur'ana no woodi jomiraɗo ɓe qur'ana ya ehe mon yimɓe mi tagui mon dewel e gorel mi waɗi mon leƴƴi e kinde ko ha mbawon andirde ɓuuren moƴƴi tan ɓurɗo hulde Allah ayi joni a waɗama leñol a waɗama hinde a wiyama ya huul Allah kono noon an mbiyama mbara ɗemgal maɗa ma mbara leñol maɗa ma mbara aada maɗa jaaha gabboɗa e aada goɗɗo o aada goɗɗo ko haɗatma ga e aada maɗa ko so tawi a yaha nder ma taw toon ko hannoma ko no ɓuuri bonde nan toon nan e nder aada makko e kanko taw an a yejjiti ko maɗa ko a wawa ruttanade hankkadi ne gona e weydete hakkude o so ɓooyi donc andude to gonɗa sa renaki gaɗa wawi yaade ha ɓooya jiiɓɗa donc andude hen ko woni diine ko woni hen aada saabu diine aada so ndendidinama ha kawri tigui rigui ha mbaɗi encastré ha natodiri mbayni tuufede mahodiraɗe ni so yeehi ha ɓooyi a nattat andude holen ko woni diine ɗe yo enen fof en jii e dendagal ko gaddanɗen ɗo ko so tawi hande ko tindi e daari kewɗi ɗi janggunɗen ɗi taw ɗi gona e qur'an heɗi goni ɗi godani hen ala fof aya majji woodi e cifti e daari ɗiɗon foof ɗi daranten ɗen e l'islam mbiɗen ko ni wi woni hen ni mbima Allah wi ɗin ɗo fof en tawi ngala e deftere Allah he e ala fof jomum to wawi addude aya sa namdir ɗum aya mum wodani wawa addandema onon aya wodani e hadisaji mbima wonde hadiseji gandanɗa toma ñawɗe ujunnaji hadisaji ɗe godani nanggaden ɗakka hen taw ko hadiseji laamorɗe woni yimɓe lamɓe garno nangui imameɓe nangui sahabaɓe nangui yimɓe moƴƴiɓe piiɗumen mbaɗi ɗumen wargoji bonɗi ƴeewi sernaɓe muɗum bindan ɗumen no laamori ko ɗum ɗon ɓe mbaɗata hadiseje ɓe ƴetti ɗenon hadiseji fof ɓe gadda e gandanɗa ɓe ñappa yimɓe mbiya wonde hadiseji ni nelaɗo wi nelaɗo haalata belaɗo fittano muɗum nelaɗo haalata belaɗo fittano bien sûr ko jomiraɗo wi noon kono ƴeewe ko haalate koko addate no wiye ko kanko haali ko ɓuuri hen hewde ko haalani eyyi ko selli hen ko ne woodi kono noon ɗum ɗon ko hunde nde gandanɗa hoore ma sa ƴeewi ma yiɗ ɗaɗol mum e nder qur'ana he sa kala ko selli hen ko ne jogui ɗaɗol kala ko ala ɗaɗol e nder qur'ana wawata sellude e hadiseji hadis wawa sellude tawana lundi qur'ana donc ɓe gaddanma hadiseji gandanɗa hoorema lundiɗe neɗɗiyankagal lundiɗe qur'ana lundiɗe kala dendagal ko Allah tagui e ɓe mbima ɗum ɗo ko nelaɗo wi neɗa andi ɗum ɗo ko laamori ɗum ɗo wonto winda tan adda joƴƴina gam on wawa laamorade ɗum ɗon e wodani e hadiseji goɗɗe ɗe ne ganda kanji foof yo son noon sa ƴeewi tan sa waɗi enquête ma tan no weeɓi yittude ha ma taw ɗum wonde aslan muɗum e nder qur'an asli muɗum yo donc ni woni ɗin ɗon aadaji noon ko ɗin ɗon lepti en ko ɗin ɗon lori en ko ɗum woni caɗele meɗen sa yimɓe hande dugda e diineji ene kaɓa hen on haareji haare ni diine ko hunde ɓoyde sanne no feewi kono enen ga arɓe addoyɓe addanaɓe sen ƴetti en paydi diine gandanɗa hoorema e aada ɗum ɗo ko caɗele mawɗe sanne wonata holko waɗi noon e neɗɗo foof baɗɗo ɗum ɗon walla nanggude ɗum ha tiiɗi masi ɗum anduno jogui en intérêt e neɗɗo alay saago o ñaama o yara alay saago o wuura e o wuura e ɗum ɗon noon kadi so tawi wonde o wona joom expérience o nanga yimɓe ɗum ɗon woni o funto yimɓe o fooɗa ɗum e on ɗon diine aada tawa noon ko aada o mawni o hatma kala dendagal nafooje aduna o yejjita wonde an diine ko relation hakkude neɗɗo e jomiraɗo ni woni o hatma hay janggude jangdiji moƴƴi nafooji o wanma ɗon aɗa rema nambo aɗa awa nambo aɗa ayna nambo ko dañƴa fof gaddanamo so tawi kadi e ɗum ɗon ko dokkatama ko no famɗirimo so tawi woɓɓe gaari e joguima technologie dañi galleji moƴƴi terrace uji étosuji auto ji moƴƴi gana climatiseur uji
e safara moƴƴo jangginamo jangguina ɓiɓɓe makko nawa ɗumen caggal leyɗele janggoya mbawuya garta kadi ɓeydo kadi foldema e laamadema kanko woppa ko an ko hannoma wadde ko kanko woɓɓe jaaha dokkamo ɗum ɗon ni o waɗa exilé on wawi yaltude hay leydi maɗa tawi ka pullo walla ka soninga walla ka jolko on wawi yaltude leydi maɗa ni o yaaha leyɗele goɗɗe o wuroya toon gurdam moƴƴam taw caggal kanko haɗinoma an wadde ko poɗɗa wadde ko janggude ko poɗɗa janggude ko nemɗa fof wima moƴƴani taw moƴƴani o so a namdimomo ko moƴƴani hen ko a haalantama o addantama ayi ɗum wodani hadis muɗum wodani kanko ko ɗum o moftirtuma ko ɗum o marduma ko ɗum o nanguirma to ha mbawa sarudemo e mbiyeten tan ko yimɓe o janggu gandana koye muɗumen ko mbiyeɗa hota nem hunde so tawi wona jomiraɗo wima noon tan nem neɗɗo wima hota nem hunde walla hoto ƴeew ɗum ɗo walla hoto yeehe ɗum ɗo ƴeew tawi ko jomiraɗo wima noon goppa so tawi wona jomiraɗo wima noon hoto woppu rew hen yo nanggu ɗum ƴeewa kanko andinimo wonde ɗum ɗo rewetaki ko o janggu ɗum haw andi ɗum ɗo hono andiri ɗum ɗo moƴƴani maw janggi ɗum ɗo nanu neɗɗo fof yo janggu sa yi hande nder aduna he dendagal to julɓe mbadde ahlul kitabe en e chrétien ji ɗi débat ko julɓe polta waɗi noon julɓe gandu koɓe gandi ko kamɓe ganda ko julɓe gandi ko julɓe janggu tawreta jangi linjila jangi jabour jangi dendagal defte mabɓe fof kuñi gandi soɓe mbaddi débat ɓe mbawa fenan ɗum e defte muɗumen defte mabɓe ɓe mbawa hen fenande julɓe ɗe gandi fof ko woni hen ko so tawi ɓe kaali joni joni gadduneɓe aya deftere mabɓe joƴƴinanaɓe ɓe ganda hen kamɓe mbawa koɓe mbawi addude defte men wannoɓe jaɓani ɗum janggude donc firti ko gandal keɓɗa fof janggu ma worko nafma janggen gande janggen science et technologie e so tawi a jangi science et technologie a liggorima ɗum ko kutorɗe aduna e deftere jomiraɗo nde ko relation hakkude maɗa e joomma kanko biyomo wonde ya woppu kala dendagal hunde ndewa e deftere he beeɗa naata aljanna o ƴeew so tawi gueɗe ɗiɗi ne godinan hen so tawi on jiida leñol ko boɗejo sa are makko a ƴami ɓiye o jaɓa o yiiɗa ɓiye ndesa ɓiye ko tawde ka ɓalejo wan noon o mi yiɗanma aljanna kono o yiɗanama moƴƴere ɗo e aduna yiɗanama ɓiye ko so tawi ko neɗɗo jangguinɗomo diine gandanɗa hoorema a faama a hay ko pamɗa hen ko on wawi fade fof tawi ka miskina ala haydara a warata ɓiye ko no saɗi jiiya gandanɗa hoorema ɓi miskina almudo e dawo on wakko Diallo muɗum resde ɓi Thierno jangguinde ɗum no wima wonde aduna ala ko woni enen fof ken gotum e sa ƴeewi resat ɗum ko ɓi ruwa mawɗo goɗɗo gandanɗa hoorema mo rendani hay e diine gana wawi resde ɗum yo ko ɓen ɗon e ndesodirta an o yiɗanma tan ko aljanna kono o yiɗanama hay ɓiiko e donc firtu komo funtuma e yo jangguima anduna relation o ko relation hakkude neɗɗo e joomum a moƴƴata nananeɗo aljanna a bonnata nananeɗo aljanna ɗum ko nelaɗo sallam wi noon yo nelaɗo sa sallam jogui hadis o wi wonde Fatimata jawdam nini kala ko jiɗɗa hen ƴettu kono noon hakkude maɗa e joomma ko an tan wawani hoorema ala ko mbawanmami eyyi ɗum no laaɓi tan wonde nelaɗo sa sallam ɓurɗo windere gandanɗa hoorema oɗo nelaɗo e wawana nanude neɗɗo aljanna sako goɗɗo woni e goɗɗum kadi no woodi e Abou Talib ko bammakko kañum ne himbo no yiɗimbo dendangal ko hefre makko pewje nannomo kañum ko hen jeeya kono noon meeɗa jabde ɓe nemomo kanko yidde mum e makko kono noon nde mayata nde ke dow koyɗe makko maayo o ñagono ɗum jomiraɗo yo tinno tuuba yo naat diine l'islam hoto mayirni wimo tan ko ala mi tuubani miɗa jam faade gandanɗa hoorema e sehilaɓam ɓe ay e firti ko nelaɗo ñaganimo mo Allah jaɓani ndewo ma nde nelaɗo weddida hoore makko winde he ubbuye neɗɗo moɗon ay ɓe ubbuyimo ko woni ɗon firti eɗen gandi o mayani diine l'islam ko caliɗo nadde yo woɓɓe ɓe piitana ha mayde rondo ɗumen naata diine kono noon kanko noon an noon ko babiraɗo gandanɗa hoorema omo ñagane kono noon ay jomiraɗo jaɓani donc nelaɗo hoore mum ɗo wana andude neɗɗo aljanna yo woodi ko enseignement makko nini ndewa hen naata aljanna sa rewani hen kadi ɗum probléme ma yo donc jiɗɗen wit tan e dendagal e jewte meɗen ko ganden ceerden diine e aada janggen gande janggen science janggen technologie deftere meɗen Qur'an eɗen jaaɓi eɗen gomɗini kala ko jomiraɗo haali ɗum ala sikkitare e yoɓe goppu yimɓe jangga diine yoɓe goppu yimɓe jangga science yoɓe goppu yimɓe jangga dendagal e gande diine ɗe sa janggani ɗumen poɗɗa ɗumen janggirni tan a wofirat e mawɗo meɗen yo Allah ɗum ñokkani Djiby Seydi oyi so gandal haɓɓi fi wahliti rawraka Allah no wiira wali golliraka no wiira ni saabu gandal e pular wi ko e famɗo suura heewa lammina yo donc firti ko yimɓe yo goppe jangga yo goppe ganda gande kala ko laalta ko gandanɗa hoorema ko laamorte e gandinɗen ɗum ɗo ko laalta ko laamorte kala ko woni deftere jomiraɗo e gandinɗen ɗum koye deftere jomiraɗo kala ko woni hen hadis celluɗo gandinɗen ko ɗum ɗo woodi yo e ceerden diineji e aadaji enen ken leyɗele men ga jeeɗen eɗen jogui aada men eɗen jogui diine meɗen eɗen jogui pinal meɗen ken julɓe eɗen jogui pinal meɗen nangguen pinal men ha tiiɗa e nantoɗen hen ganden sen goppi ko crime contre la nature ko crime mbaɗɗen han neɗɗo waɗete génocide porté plainte laaye walla gandanɗa tribunal pénal international ni yo ar wari yimɓe walla wariɗo kulle walla wariɗo bonniɗo laddeji ko noon jomiraɗo namdorto neɗɗo oɗo goppuɗo aada muɗum e ɗemgal muɗum o jomiraɗo wima wonde waɗima leƴƴi e kinde ko ha mbawa gandanɗa hono annodirde woɗɓe ɓe yo mbawi annodirde mabɓe kono noon en ndewata gandanɗa dendagal aadaji mabɓe e diine ɗe noon ko diine jomiraɗo nelaka e windere he foof
yimɓe fof ndendi ɗum ɗon e kono noon ceerden diineji aadaji ƴette goppen ko ƴetteten en laalto e nder diine meɗen ko taw woodani ala hen taw tindi e daare cifti taw ko yimɓe tan gandanɗa hoorema ƴoƴɓe binduno ɗum ɗon e mbaɗi gandanɗa hoorema ina jeeya e taw kamen jaari hen ko dañde kalisaji jomiraɗo haali ɗum e qur'ana wonde woyli wodani jeyge bonge ɓeeɗo windoɓe defte ina mbiya ummi koto jomiraɗo ne jeeya ɗum priyal maykal no ñaama koɓe ñaami ko jeyge nder deedi mabɓe ay neɗɗo wawa miijade walla haalde ko jomiraɗo haalani walla ko miijino ko hulla hollano yimɓe e deftere muɗum donc ay ɓeeɗo ko ɓeeɗo defte muɗum ɓuuri hen heeɗo ko janggaten yo wan noon so tawi a wi hunde ɗum ɗo ko ni Allah wi a wiyama ya addu ɗum e qur'ana a addani a yiyaɗa waɗa filto molta ɗo yahaɗa haaluya haalaji goɗɗi te an ko ɗum aya qur'ana fof waɗi ko toɓɓere yo gandanɗa hoorema bindol qur'ana toɓɓere mum numéro muɗum fof on anda sa sufi tan yoni tan haalde aya o tan e numéro o yimɓe jaaha jiiloyo toon kono noon sa wiyama a wi Allah wi a wiyama ya addu heddi aɗa addani haalaji waɗ mbiya kaari en mbi taw mbinɗa ko Allah wi kono sa wiyama ya addu Allah wi o an gaddunoy tan ɓe ko goɗɗum eyyi donc bandiraɓe ganden wonde janggen ceerden diineji ɗi aadaji ɗi ganden wonde neɗɗo fof e aada muɗum arabeɓe ne goniri péninsule arabique ni ɓornoto ko ɓornugal muɗumen e ndewi ko aadaji muɗumen e pinal muɗumen ne waɗi adapté e leydi muɗumen e diwan mumen enen ken afrique naɓe ken ɓaleɓe aadaji meɗen e gandanɗa hoorema ndewen en poɗɗen ɗum rewrude ni ndewen diine l'islam o ko diine meɗen kono hoto jaɓen jamais neɗɗo funtira en wonde aada e diine neɗɗo haalnema hunde wiɗimo to itti to ummi yo so wima ko Allah wi noon wimo yo addane aya o mbawa janggude jiyana hoorema hande ɗum ɗo no weeɓi mi Allah wi de ko ni addanam aya qur'ana neni eyyi ko aha ko Allah wi tawde ko Allah wi en jaaɓi en gonɗini kono Allah wi kano somi namdima walla an addata so namdama kadi mbiya wonde aɗa waɗa filto molto jaaha gadduya defte goɗɗe te qur'ana ko deftere wotere neni ene timmi kayre foof ala fof ko majja e mayre ɗum noon yimɓe yo gandu wonde aada e diine wona gotum e koko ɗisodira ɗisɓe ɗum ɓe kadi hen ko ɓen ko gagne mumen ko hen guuri ko hen ñamata ko hen jarata ko hen woni gurdam muɗumen foof yo donc alay saago mbaɗa amélioré no mbawiri no marirde yimɓe hen yo e joni e diineji aadaji ƴeewe hande oɗo jamanu mo gurɗen ɗo gila e jamanuji ɓoyɗi ha yetti oɗo saaha hande de cause de mortalité nder aduna he hande to mortalité mo wona naturel woni mayde ne wona naturel mayde warede ɓuuri wawde warde ko origine diine e gang woni yimɓe yeyɓe drogue warodiroɓe e yimɓe wiyoɓe no kollira diine ko ɓeeɗo ɓuuri wawde warde hande aduna woni premier cause de mortalité o ko diine o d' abord woni wiyoɓe no fella jihadi ɓe e est ce que ɗum ɗon ko jihadi joni are leydi Mali exemple walla Sénégal yimɓe ko 18 millions habitants Sénégal 18 millions habitants yimɓe sappo e jeetati millions neɗɗo woni hen a ari a wi wonde juutdiine mabɓe ɗe pewani ala ko moƴƴi hen kono noon ka baylowo ɗum e kamɓe julɓeɓe eɓe goni 80% chrétien ji ɗi no goni gandanɗa hoorema 15% yimɓe ɓe ngala diine ɓe en no goni 5%. joni noon mbiya ka pellowo ɗo jihadi o a waɗani calcul ƴewɗa wonde sa waɗi ɗo jihadi o e 80% julɓe ɓen ɗon sa waɗi jihadi o koɓe yaltoɓe ha julɓe keddi o 50%. ayi donc firti ka usti julɓe a ƴetti julɓe ɓe a addi hareji a uddi duɗe mabɓe a uddi jamaji mabɓe a hepti leyɗele mabɓe ɓe jalti leyɗele mabɓe ɓe jeehi ɓe gontoyi refugé ji ɓe natoyi gandanɗa hoorema e dendagal boniji aduna a hebbini ɓe to joni a usti julɓe watti ɗumen 50 ene jiɗirɗa ni taw ko heegue ɗom ko wonat ɗon a dañata abada sago maɗa aduna he wiide ne haɓiro laamoro yimɓe tan ma porsa ɗumen mbaɗa hunde hande ngoɗo aduna ɗum ɗon yawtama a dañata sago maɗa abada wawata wonde c'est impossible kala ɗum no fuɗɗade aduna he fof ƴeewe ala fof to yawti ala fof pellurɗo hande jihade aduna moderne ngoɗo ɗiɗo duuɓi temedere battidiɗi dañi sago muɗum won noon kaɓirɗe keewi gande keewi aduna hankkantine il faut mbaɗe adapté ƴeewe no gurduɗen ndewa diine maɗa jangguina yimɓe gara naata hen yimɓe ɓe natiranno diine l'islam par ujunnaji kono joni natti yimɓe puɗɗima hultude gara ɓe gandanɗa hoorema usta julɓe ɓe aɗa ƴetta julɓe aɗa wattoya ɗumen hefrede saabu hande yaade e nder aduna he wiyana fella jihaade ko ƴettude julɓe mbatta ɗumen hefrede saabu ɓeeɗo foof caɗele dañi hen neɗɗo no jogui esprit faible neɗɗo yiɗata wowat pulaar wi ko debbo yiɗata wowat kono neɗɗo fof yiɗata wowat ko gowɗa ko ganduɗa ko sa renaki tan ɗum ɗon ɓurantuma yo hay sinno ko ɗum boni an hankkantine a ƴeewat no mahirɗa ɗumen gandi maɗa hay sinno ko wodani ƴeewa mbeta aɗa sikka ɗum hankkantine ɗum woodi gam mbawa wurde hen woni bone walla kefaragal donc firti ko ɗum ɗo ko aadaji gonno ɗiɗo joni ɗiɗo jihadiji gaddaɗi ɗo toujours que aadaji ɗisaɗe diine mbiyeten ɗum ɗo ko aadaji arabeɓe tan péninsule arabique to aɓen toon kaɓa e mbeelon ndiyam aɓen toon kaɓa e leydi aɓen toon kaɓa min ɓuurma remdude tane warno tanam komi joftotoɗo e yemen naɓe garin ɗo jane wuuro amen ko min joftotoɓe ngol ɗo ko leñol kaali en ɗum ɗo ko wuladu ɓeeɗo en ko ɓeeɗo ko toon jalti en
ko ɗum ɗo ɓe gadde men gay yo ɓe ngari ɓe change inde gure ɗe ɓe mbatta ɗumen inde arabeɓe ɓe change inde mabɓe ɓe mbatta ɗumen inde arabeɓe ɓe change gandanɗa hoorema dendagal ko ganduno ɗen fof ɓe mbatta ɗum ɓe ƴetti aadaji arabeɓe ɗisi ɗum e diine men eɓe ɗisi ɗumen e gandanɗa hoorema diine eɓe puntiri en wonde ko diine kono noon ko aadaji ɗiɗo ɓe gaddi koko rendini diine e inde koko rendini l'islam e inde change inde maɗa change inde wuuro maɗa holko ko rendini ɗum ɗon te ɓeɗo natɓe diine fof hay goto hen natirani diine inde mum no changé hay goto nelaɗo sa sallam nde nelade wiyete ko Mouhamadou ibnu Abdoullah nde nelade inde nde changea ko ɓeyti hen ko Rasulullah Aboubacry wiyeteno ko Aboubacry nde wonata diine l'islam nde ala ko ɓeyde inde makko haydara eyyi so wona gonɗinɗo Abou gonɗinɗo ewa Oumar ɓurno sattude e gandanɗa ma bone e dendagal hefre makka kam sikkono kam jogori warde nelaɗo sa sallam kono noon nde ari nde yetti gandanɗa hoorema tuuɓi dine o ɓeydi hewde sembe meeɗa changeude inde muɗum inde mum meeɗa changede Ousmane Aliou hay goto inde mum meeɗa changede donc pourquoi neɗɗo arana change inde mum change inde wuuro muɗum change dendagal ko andano ko foof ene ƴetta diine ene ƴetta aadaji ina ɗisa e diine he ha fontira yimɓe wonde ko diine e wona diine ɗum waɗi mbiɗen wonde aadaji ɗisaɗe e diine donc diine ɗe ko mbarata hannde ko woni gana wiyoɓen pelle jihaadi ɓe koɓe mbarata ko eko ganga woni waɗoɓe drogue yeyoɓe drogue Brésil en Argentine en gandanɗa hoorema américaine e dendagal aduna he ko foof hannde ko diine ɗe goni e pelloɓe jihaadi woni premiére cause de mortalité woni premiére cause mayde e nder aduna he hannde mayde gandanɗa nde wona naturel warede warde rewi hen ko gandanɗa hoorema ko bande armé e ɗiɗo leyɗele ko wayno Amérique en France en boniji ɓe mbatta e aduna ɓe carata hen ɗi ko ɗin boniji kadi mbaɗata ha feere e wiyoɗo pelle jihaadi ɓe profita hen e ngara hen yo donc firti ko ɗum ɗo fof ko kamɓe fof même ligguey ɓe ligganto ko oɗo arata waɗa ɗo désordre oɗo arata gandanɗa hoorema aawa oɗo ara soña gasi ko noon tan wayi e tubakoɓe ngara ngawa jihadiste en ngara coña yo donc ko ɗum caɗele mawɗe sanne no feewi e diine aada wona gotum feccere ko ganduɗen koko ganduno ɗen ɗon ko wona diine hannde wona diine janggo ko aadaji laltaɗe e diine o woni gandanɗa hoorema Qur'an o e sunna nelaɗo o ko kanŋe ɓe ngari ɓe lalti hen jaañe sa ari noon jiiya jaañe ɗe kono noon sa lawƴi tan tawi kaɗa andi tan a lawƴata ha laaɓa tan keeɓa kanŋe maɗa ganda jiiya kanŋe ma darano yuuɗi darde ha maayi ina weeli darde yo donc bandiraɓe on calminama noon fof on juurama on jarama e gaccanumi hakke e audio ji ɗi juuti e kadi ni woni ko yewtere ma wood welaɓe ma wood mettaɓe kono naturellement ko noon wayi neɗɗo wawa wadde kono weela yimɓe fof tawi ɗum tan noon neɗɗo waɗi kono weela yimɓe fof ando borama surtout ko déjà ko annabaɓe dañani jomiraɗo tarɗo waɗanani hoore muɗum goɗɗo wawa ɗum hebde ma wood welaɓe ma wood mettaɓe kono ina uddita goto fof ne wawi hen haalde miijo muɗum kadi e dow teddugal kala ko ittuɗa kadi woto ko battuɗa ɗon yo on calminama bandiraɓe diine e gande keese on beltanama hay goto en goppani yo bisimilla moɗon e diine e gande keese